ma mbaɗe miijo ndene Fuuta men Pulaar teddungal yaade man so mbaɗe yeeɓ-ma min e tampata Fulɓe so ndenndi yoni Koɗdigal mbaɗe Teddungal yontaaɓe joonne Koɗdigal ngal naatɓe Teddungal Haggille soomi ganndal baban toowni ɗemgal dari tiiɗo no pengal titude leñol e teddungal mo yodi foni weli ñambude wallide cuusal ko gembude moƴƴere anda ambude waɗa gur gaynene janngude Pulaar ne golle ne reɓa yettude geno ko heɓa cinkeɗe yoɗe ɓe jeeɓa hoɗo welsina ha weeɓa Mamadou Samba jo murtuɗo est ce que ko tijani an bonnede leño ko curtoɗo caliɗo no sama abadan ɗo ɗemdel gulle dow won jaɓani oppude Pulaar yawa mi tinno konguine mboja mbaɗe suley mo jamde mbawa mo oppani hanki ne jaggi hande ne welta ko fina tawa joka joki oppani ko ma ko ngabba leela yawa fay somnani daande ma mbaɗe miijo ndene Fuuta men Pulaar teddungal yaade man so mbaɗe yeeɓ-ma min e tampata Fulɓe so ndenndi yoni Koɗdigal mbaɗe Teddungal yontaaɓe joonne Koɗdigal ngal naatɓe Teddungal Teddungal ko jikke ko yoni ittane geɗal Koɗdigal yo sinke ko bonni usanetaga yemben ko benni rongal yolani alfinareri on weli holani fay somlani daande ma mbaɗe miijo ndene Fuuta men Pulaar teddungal yaade man so mbaɗe yeeɓ-ma min e tampata Fulɓe so ndenndi yoni Koɗdigal mbaɗe Teddungal yontaaɓe joonne Koɗdigal ngal naatɓe Teddungal jaggi ko jeeha tiiɗi jaggi ko jeeha liɓi baba ballanumi laana mi awƴa podora mbañi baba era dumi nana lartito yomi dañi mi wellimo konguine wande feere janggo yo fuɗɗe hande Pulaar sifa e gande guila gurnam yilo bande ara taccen maaje yemin gari jaaje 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 fay somnani daande ma mbaɗe miijo ndene Fuuta men Pulaar teddungal yaade man so mbaɗe yeeɓ-ma min e tampata Fulɓe so ndenndi yoni Koɗdigal mbaɗe Teddungal yontaaɓe joonne Koɗdigal ngal naatɓe Teddungal adviser yemin gari jaaje alhaji Baaba Maal